Nam. Wa hadha ni non doftaade ko yamiri Allah dacca ko hadi Allah ko ni shaanu woni fiyaako khabaru al ulama andube al amilina gollirbe gandal muen ene hadith ni ari ni biya nelaaden hala annasu hulka illa al alimuna wala alimuna hulka illa al amiluna wala alimuna wala amilu hulka illa al mukhlisuna wal mukhlisuna ala khadarin azimin nelaade wi windere fuf ko ko halki so wana andubbe andubbe ko kalki so wana gollirbe gandal muyambe gollirbe gandal me ko kalki so wana labbimbe labbimbe ngoni ko ngodde woni woni khabar wadde andubbe gollirbe gandal muyen holdum non min nisbati taksiri fi ibadillahi ta'ala li anfusihim en gaskitina rabbi ginade famdi ginade debal alla e do mana koy mabbe kala ko be golana la be jaw ta'siyan bi ashrafil khalqi sallallahu alaihi wasallam ibe nyumtina en laado burdo teddude tagore ne do alla tabaraka wa ta'ala subhanaka la ahsana alayka anta kama hamita ala nafsika laado wi senade wodani man alla tongowo mantore wodani do ma ona no mantirda mana hore ma dum woni ligil lati sa famdu gol al amali mana golle sababu ne famdu dem golle de o modji di golli mana modje den sabu famdu gol mudum suni mana berne makko nan cerno ko non kadi wattaqwa e kulul allah kulul allah non nan cerno woni in tattaqullah in tattaqu ya allah kum furqana kafirankum siyatikum ana wattaqullah wa yuallimukum allah tawi on kuli allah ma allah andina gandal mana ko ngalla woni man amila bima alima warathahu allah ilma ma lam ya'lam kalamu golliri mana ko andiko anan cerno allah andinamo worontinamo gandal ko andan nu ya lokken jere be nan cerno bi ya rasulullah.